wonno en paamirani ñalawma indépendance o won hen cikkara waɗante e ñalawma o ko laamu ngu won hen mbiyata wonde hede ko laamu ngu waɗante minen min jaaka e laamu min garata ɓe liggi walla ɓe paamani tigi rigui ñalawma ko ñalawma jeytade nde leydi Sénégal yeehi hoore mum ndo goto kala taƴi ɓoggi kalifandi e daaɗi mum walla tawi gueƴƴelle maccugago e koyɗe muɗum ko ñalawma jeytade kono wonɓe paamani ɗum nanguirɓe gueɗe ɗe ko gueɗe laamuɓe kala mo jaaka e laamu hi arata nanguirɓe gueɗe dawrugol kala landa ka laamaki jomum watta mobilisation militaire muɗum ko heddi ko kadi mboɗo sikki ene jeeya ko waɗi noon hanki so tawi ñalawma ene mawni waɗoɓe dawrugol jeeyaɓe nder diwan ɓe goto kala ene artanno walla kam gooɗa erago ngo eri yimɓeɓe mbaɗi kucciji kono ngol lawol ma mbiya hay kamɓe ni elle koɓe yejjidɓe ñalawma o ko hande fonno wonde wona onon tan yejjidɓe ne keewi yejjidɓe ne keewi eyi wadde ene wawi wonde en gandana ko sababu beele ko tiiɗal o saabu eɗen gandi hannde o tiiɗal o tiiɗi no feewi ha wona seeɗa e lewru e julde korka en jiino yaari no hordani en jiino yaari ɗo e nder diwan Matam korka ka muusi no feewi hayso aɗa jogii kaalis a dañata ko ñamɗa sabu soodoɓe ko ñamminti yimɓeɓe ko mbawa dañde ko ene heeɓa ko ñamminti yimɓe ko ngaari sodere rawane capanɗe jeegom hikka sa waɗani temedere a heɓata te kadi sa waɗi temedere an jeego a yaltata wadde jarantama wadde hen dammugol soderenogol ujunnaji jeetati hikka sa waɗani sappo e tati sappo e nayyi a heɓata te sa soodi ɗum kadi a hirsi a yeeyata sabu yimɓeɓe mbawa sodde ko fawata hen ko ɗum waɗi ko tiɗal muusi no hordani noon ko noon duulda so tawi hordama noon duuldama noon yimɓeɓe ne goƴa koyemumen ne goƴa tampere mumen kadi firjino ñalawma o kadi yarani no foti yarude ni yimɓeɓe kadi ene gone haabre ne gone kulhuli ene gone jassingol dawgol ngol yarata ni sa renaki ñalawma o wawa artude bandi ko no hewno waade e hirande kala ni ɗum noon hade Malick Oumar Ly yettade Gawsoto ya e ɓoggol he ko wiide haɗɗo ko police national ha tengte brigade d' intervention polyvalent ɓe ganduɗa ne jogui gueɗal manggal to banggue police koɓe cosa ko sababude sen dokki yew ko kamɓe jaggoyno Hissène Habré nde ñawete ɗo nde mawɗo mabɓe wi ko jeehe jaggane min Hissène Habré gaddanum omo wuuri hoto maayi so maayi juuɗe moon kono dañoɓe caɗele Sénégal ne dañe caɗele e on saaha kadi ko GIGN gendarmerie ko kañum renatno Hissène Habré ko hundeji kulɓiniɗe ɗe ganduɗa ñande wonde ma mbaɗen jewte kono noon ko ɓeɗo wiyeteɓe BIP brigade d' intervention polyvalent ko kamɓe jeehi Allah waɗi ɓe jaggi Hissène Habré ɓe nawi ɗum tawi mayani e juuɗe mabɓe ɗum kalanmi seeɗa kamɓe woni yeeso men ɗo GMI nan ɗo groupe d' intervention ɓe ganduɗa eɗen gandi koko fate police kam yiyata yeeso meɗen ɗo ɗum noon ko hundeji mbaɗi fayida no fewi kono Malick Oumar Ly gatta e ko Gawsu Diaw ko haaldata ko dendi Malick Oumar Ly ene joganima namdal ceerno Gawsu mi salminima ceerno Malick mi salminima no mbiruɗa ni min nani kadi wonko min paami hen to banggue ko ɗo yalta ɗo kono foof e waade noon min keeɗima hunde seeɗa e discours mo ganduɗa o goto e hohoɓe waɗi ko yowiti koye ñalawma hande o e toɓɓere suɓane ko yowiti to banggue manam karalle kesse ɗe hutorade ɗumen ko wayno dadiɓe to banggue sécurité manam nden kay kisal artama hen seeɗa yalla yimɓe tawi tawaɓe ne gasa wonde wonko paami hen e toɓɓere hikka nde allo ceerno Gawsu allo ceerno Gawsu eyi mboɗo heeɗi ɗo mbimi e seeɗa no fotiri foof yimɓe tawtoraɓe hay so tawi keewal ngal yettaki ɗo fonno yettade ɗo to banggue heɗade manam toɓɓere hikka nde to banggue ko suuɓa ko to banggue karallagal kesal hutorade ɗum manam to renoɓe men walla ko to banggue sécurité o ene gasa wonde wonko ɗum arti e hakkillaji walla jomumen won ko mbawi jaggude hen so nayi nanama walla famama walla wonno jagguira eyyi aɗa andi to banggue toɓɓere suɓade hikka nde hane metti haalde kono kadi hane metti yeddude saabu hewɓe ne mbiya wonde so tawi koto banggue karalle kese ɗe wonko laamu ngu sohli hen walla wonno sohliri hen hanki e hikkanki ko karalle kese ɗe gonno kutortenoɗe ha laamu hande ngu wawi dañde doole ɗe dañi ɗe e martaba mo dañi o donc wiide hande o kadi ene ƴeewa hartade walla hangade ɗeɗon kaɓirɗe kese ene wawi woda ko jibini walla woda ko tardini kadi gueɗel gongel ngel ko wiide hande o ene hango kawirde kese karallagal kesal ngal en tama ɗum e junggum wona hunde ndemde saabu no bandiraɓe kewinni so tawi hande o joguinoɗo ɗo en karalle mum kese hutoro ɗo e nder leydi Sénégal so haɗama ɗum hutorade ɗo en walla o tamama ɗo walla o halfama ɗo en omo wawi udduto ɗum leydi gondi taw ko ɗo woni omo hutoro ɗum ɗo en ala honde ɗo wawi hen par ce que a wawa ɗum jaggude toon no wawi wade fof kam sen gartinan kam e mobilisation en mbawa wiide no mbiɗen ni ko ɗum ɗo kono wonko ganduɗa ene metti yimɓeɓe taw kaalani walla wonko ganduɗa ene yimɓeɓe ne jinno nande taw nanani wawi wonde foof en ganda par ce que ɓe kalani ɓe mbawa haalde miijoji mabɓe kono en mbawi wiide kam yimɓeɓe garani
yimɓe ɓe paama jettaki pour yettorade ni ko adi ko kadi ko laamu ngu ñanda mi kaydi mi salini noon Gawsu so won konngol cakkitol jogiɗa so ɗum alaa min mbima Allah jarama min calmiko sidnaɓe kala konngolam sakkitol ngol ko wiide wonde yimɓe ɓe ɓe nganndu enen fof ko en Sénégal naaɓe kadi Sénégal ko leydi gootiri leñol gootol ngol ngannduɗa horma enen fof ko en Sénégal naaɓe en mbawa feccade en mbawa sarade kala mo enen laamoo Sénégal walla mo ene wuure e nder Sénégal yo anndu ko Sénégal ko ɓesgu yimɓe fof alaa sago yimɓe ɓe kalta alaa sago yimɓe ɓe nawdira alaa sago yimɓe ɓe gollodira nde tawno ko jam tan feƴata e nder leydi Sénégal yo Allah addan en jam hokkan en jam e nder leydi Allah jarama on jarama oɗon jara oɗon jaafo a jaama Gawsu Dia ko golle ma jooɗi peewi yaata yeeso men ɗo ko ɓe ngannduɗaa ko kañum ngoni pénitentiaire en woni reenooɓe dumbaɓe kasoji ɗi ko adiɓe noon ko GMI groupe mobile d' intervention ɓeeɗo kala ɗo fitina dilli ɗo haɗa dilli ko kañen keewi taweede dawdande tinen feewi GMI way kono mo mbinomi nane ni brigade d' intervention polyvalent goto maɓe fof jogui gueɗal muɗum